الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين يوتر من دو عندك يوتي بانغال جولد ويوتي كتاب الصلاة بانغال حال جولد بيريان كالي حال لابل wonno laaɓal kañum woni coktirgal julde neɗɗo wawa julde tawa laaɓani ma cumti ma laaɓa terɗe ma laaɓa to juulata ɗo kadi no laaɓi kadi ɓerde ma kadi no laaɓi no wi ceer Allah goto woni hen anani ɗum woni la ilaha illallah muhammadun rasulullah caggal mum noon julde ari han kadi wonno julde kañum ne jeeya koko ɓuuri tengtude e jogli l'islam he caggal ne mbiɗa la ilaha illallah deweteɗo ala sowona Allah kadi mbiɗa muhammadu ko nelaɗo Allah kala ko wiyete golle kay caggal shahadatayni kala ko wiyete golle dewe Allah nde ko julde ɓuuri wonno julde kañum ko wiyete jeese dewe Allah foof ina rendini hen ko ɓuuri hewde ina hen kadi ko hon noon kadi kala ko serte e banggal maccinanade Allah fo ene nder julde he julde nde waɗi noon ko peesi ina jeeya hen mawninde Allah ina jeeya hen yettude Allah wonno kala paaɗo julde ma wiya Allahu akbar kala juulowo kadi ma wiya hen alhamdulillah ma mantu hen Allah kala julde kadi ma taw hen kadi la ilaha illallah ina hen e yettude Allah e sennude Allah e nder julde he kadi janngude hen deftere Allah ina hen e nder julde he kadi julde dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina hen wonno sa joɗima tahiyatu ma o sa janggi tahiyatu ha gasi newnata hen ko julde annabijo anani ɗon kadi du'anoɗa hoore ma na e julde he du'ana tawaɗa tawaɓe ina hen ko noon kadi du'anoɗa jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe foof ɗum woni assalatu alayna wa ala ibadillahi salihin julde nde woni hen ko darɗe ne hen darade ne hen nanggude e kuppine hen woni qiyamu woru koyo sujjode ne hen joɗade ne hen kadi leskinade ne hen ɗum woni hafdu ɗum woni nanggude e kuppi en ɓamtade en kala ko wiyete terɗe bani adama jogui e nder ɓandu mum he ina jogui gueɗal e nder julde he wonno ko dewle Allah kiɓɓugal tigui wonɗo kañum woni rasu dalika kulli alqalbu woni hoore noon terɗe bani adama fof ko ɓernde nde ɓernde ma yo tawi saɗa juula kono aɗa juulani ɓernde ma ala ɗon a anda ko juulata ko ni ɗum nde no hawni annabijo goto meeɗi arde makko wi wajumi tan haala dabɓa darti o wi kala nde paaɗa e julde yawano julde sakkere joguiɗa ni sa juuli a jultata nde ɗo ka mayo so wiyama noon no moƴƴitirɗa julde no mbaɗirta concentré ni kala juulowo ko noon hani wadde wonno woni hen ko maccinanade Allah kañum kadi woni enɗam hakkude maccugel Allah kurguel Allah e jomum anani woni a maccinanima hen Allah a ƴuranima hen Allah yankinanima hen Allah a irni tindema e leydi batte Allah e mawninde Allah e famɗinde hoorema julde kañum woni ko wiyete piyoji diine ko sa ni tan piyoji diine ko ganduɗa ko julde ko hen jeeya kañum woni rasul qurbade kala ko ina ɓadori Allah julde woni hoore anani kala ko wiyete ɗoftare Allah jomiraɗo ina jeeya ko ɓuuri yidde hen julde nde e julde nde surtout so nde waɗi kulol Allah ɓernde ma tawama andu kala ko ñagotoɗa hen Allah rokkete nden hunde ɗum woni julde awa koye gueɗe mawɗe jeeya hande ɗum waɗi ɗum woni ko kalaten hande ko wiyete banggal julde ko e julde hoko woni julde taw as-salatu lugha ɓe mbi ko du'a sanni julde tan kañum woni du'a ɗum woni ganduɗa yimɓe heeɓe ganduɗa julde kañum woni du'a ayne paaɗen julde nde en du'i gonɗen koye du'ade ay so almami walla dalin en mbi amine en du'i ana lughatu du'a kañum banggal shar'i noon banggal hoko woni julde ɓe mbi ko aqwal wa af'al makhsusa ɓe mbi ko golleji kañum e konnguɗi dendinaɗi kono koɗi kertinaɗi aɗa jogui konnguɗi tan ɗi kalata e nder julde he kanƴi ɗon tan ɗi kalate ina jogui golle tan no mbaɗirta kadi kertinanaɗe julde ɗe eyyi ɗum woni julde ko on udditirte ko ganduɗa saɗa naata e julde he mbiyata ko Allahu akbar saɗa yalta e julde he walla julde nde timminirte ko wiide assalamu aleykum yo ɗum woni assala julde dani kañum woni ganduɗa kañum woni du'a o tigui kañum farla ko jamma nde annabijo royra nde caggal nde o nela annabijo nela ha woni duuɓi 5 julde nde farla e makko anani kañum ina jeeya ko ɓuuri tengtude e ruknuji l'islam he caggal shahada tawi e julde ina waɗɗo e dow bani adama ina e nder julɗele goɗɗe koye ñalawma goni goɗɗe koye jamma goni kala julɗo kay kellifaɗo anani keftuɗo woni joom hakkille kellifaɗo ɗum noon so debbo walla ko gorko foof foti so maccuɗo walla ko kalfaɗo walla ko dimo foof anani fof no hani julde sona gonduɗo e fiilare walla gonɗo ƴiƴam ɓesgu ɓeɗo tan woni julde waɗɗake e dow munen ha nde ɓe laaɓi kala ɗum waɗi julde ko hoɗo daneɗen gandi ko hunde ganduɗa ne jogui himmirangol mawgol wonno annabi sallallahu alaihi wasallam awo kanko nde o farlete makko nde ko ha laylatul mi'raj ha dow asmanuji 9 ko toon julde nde farla e makko ko noon kadi annabi o sallallahu alaihi wasallam haali men julde no himmude ni kanko annabijo kala ko heɓnomo kanko annabi o sallallah kala ko wawi dañdemo tan so howli o huuli o woƴama
o iɗoto wadde ko julde kala ko howlinimo walla hulɓinimo kana ida hasabahu amre fasia ila sala o hafto o girñido wucca e julde sa juuli tan bone o tooke mum gasi tooke mum gasi sa nani ɗo kabara huuli walla howli ummo julde darɗe ɗiɗi gasi bone mum yeehi bone mum fuuƴi ɗum waɗi julde hadiseji kewɗe gaari e ayeji qur'ana kewɗe hirjinima e nder julde sen jeehi to hadiseji to jomiraɗo subhanahu wa taala e nder kadi qur'ana maɗen ko kaaloɗen hen foof e hadiseji he noon hadis annabijo gooti assalawatu alhamsu waljumaa ila aljumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna majtinibatil kabair annabijo atan julɗe ele mum joyɗeɗo julɗe ele joyɗe fof aɗa juula ɗe kadi juma fof kadi aɗa hawroya e juma he lewru korka kadi ganduɗa ha lewru korka aɗa hoore hen o wi ɗum ɗo kala bakkatuji janaton hen fof koko momtoto ha laaɓa tan ka woɗɗitima mawɗi ɗi kay e bakkatuji tokosi kay woto feccu sikki fof koko ruufi ha laaɓi ittama momtama annabiyu kadi ha ɓeydoɗen famde o wi ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum yagtasilu minhu kulla yawmin 5 marra hal yabqa min daranihi shay qalu la yabqa min daranihi shay qala fadhalika mathalu lsalawati alhams yamhu llahu bihinna alkhataya anani annabiyu joni kalani kam so goto e mum fof pisinno damal galle mum ina ɓufto he ñande fof laabi joyyi i tundi ne heddo terɗe makko hen ɓe mbiya ala hay hunde ka heddoto laabi joyyi hay hunde heddota ko wiya wo julɗe ala mum joyɗede ko noon ɗe mbayi sa toppitima waktuji ma joyi ko ni Allah mumtirta junubaji bakkatuji mbaɗɗa foof anani hadis mo ganduɗa sa ƴeewi nder Bukhari aw hadis o ina toon nder sahih Muslim kadi omo toon to Bukhari to ko 129 ni numéro makko to sahih Muslim to ko 660 daga en gandi julde ko Allah tigi farline nder deftere Allah e nder sunna annabijo ijma linol ngol fof kay ne hawri kay e banggal julde kañum ganduɗa ko ɗum ko darura ene ko wajibu Allah wimana qur'ana wa aqimu salah darne julɗe ele ɗe aya battowo 54 suratul baqara ayaji kewɗe nder deftere Allah qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salah wiyen jiyaɓam ɓeeɗo yoɓe darno julɗe ele suratu ibrahima 31 kono ndani kadi sen ƴeewi nder hadiseji sunna he annabijo nde royra nde wi hiya 50 wa hiya 50 o wi julɗe ele joyi parlame makko kono kala julɗe ɗe ko bara e 50 julɗe dokketeɗa hadis sahihul Bukhari 349 anani banggal adadu o kay julɗe le ko waktuji ko ɗi joyi kono saɗa yooɓe ko 50 waktu dokketeɗa nani wonno julɗe fof ko julɗe ele sappo waktuji sappo joɓeteɗa ɗum woni ganda nde ka julɗo no hani toppitade nden hunde sahaba goto meeɗi arde annabijo ko nanni annabijo sariyaji l'islam ɗi annabijo haali hen julɗe ele joyɗe o wi i hal alayya gayruhunna est ce que julɗe ele goɗɗe ne goodi e doom taw wona julde farilla nde annabi wi sona saɗa gatta yani illa an taɗawwa sona saɗa waɗa naafila kay naafila de sa jolama mbaɗa anani ndeka en gandi julɗe ele joyɗe farillaji ɗum woni farilla ko heddi ko saɗi naaflude nan ɗon ɗum kayne moƴƴi hadis mo sahihul Bukhari te ɗum ɗo 49 joni noon julɗo mbiyen ina waɗɗi kala ganduɗa neɗɗo kay kellifaɗo joom hakkille anani julde waɗɗake keefeero hange ala ko mbaddata e julde aɗa jogui ko dorte ko wona Allah aɗa jogui toruma ya haajuma an wona an wiya nani jomirawo subhanahu wa ta'ala julɗo waɗɗi koye julɗo wona keefeero kay yo ya lawol mum anani innama ya'muru masajid allahi amana billahi wal yawmil akhir julde waɗɗake keefeero aɗani cukalel tokosel kadi julde waɗɗake mum neɗɗo kay ma falto heɓa duuɓi 6 en 7 en kay so woodi kono jeyata ko woɓɓe guila ɓikkon mabɓe ne jaare duuɓi 3 juule ala accowa heɓa duuɓi 6 wawa tamido Allah faltade ɗum ɗo ko tundi yadetake e oɗo ɗum ɗo ganduɗa juldetake anani kadi kangaɗo kadi wiyatake yo juul kangaɗo gacci ha ngaɓɓe ndeƴe sa walal majnun julde koko itta e oɗo ha gasa hunde farlaka e makko annabi rufi alqalamu an salasa gandi kuɗol ɓamtama yimɓe tato nan toon ɓena e hunde bindantake bon anani anin naimi hatta yastayqisa ɗaniɗo haade makko finde waktu daɗimo ɗum noon nde hay hunde windantake en ɓayde ko ɗaniɗo o anil majnuni hatta yafiqa kangaɗo mo ganduɗa ne irtoɗa wonde bonɗi mum on kay wiyatake yo juul gacci on ha ɗifta o ani sagiri hatta yablo cukalel kadi hande helli fa foof e cukalel noon so faltima andi ha ganda heeɓi duuɓi 7 ina watta yamirede yo juul anani ko ni de wiyata so heeɓi duuɓi 10 ni so juulani no wawi hulɓinede daña ko fiya hulɓine hen anani faman jahadaha o kafara o tara faqad kafara l'islam woni julde sa woppi julde tan kay yi keeferon nen oɗo wiya ko mbiya noon way c'est un musulman ɓe mbiya ko musulman watta partie ke wimo keefero tan woto wimo musulman c'est un kafir anani
julɗo mo juulata biya ka juulana juulata ka kefeero annabijo al ahadu alladi baynana wa baynahum lsalah anani o wi aadi hakkude men e ɓeeɗo hefereɓe tan ko julde nde faman taraka faqad kafar kala gaccuɗo julde wimo kefeero ko ni de hadis ono selli tan ina laabti ceero sahih muslim 154 e hannde en darnan ɗo inchallah so Allah newnani men gongol kadi jokken heen julde haade mum waɗede ko kanɗen wadde ganden kowoni noddinali ganden kowoni gurnali anani ɗum ɗon ne hono arde no jomiraɗo yamiri e baraji ko woni hen e moƴƴere kadi ha joni sarɗiji ɗeɗo gueɗe foof eɗen ñaagui Allah kala ko kalɗen hen hawre e sawabu yo Allah rokkumen baraji tawi wonko woni hen kadi perguitto yo Allah yaafo ko Allah wodani aqulu qawli hada wa astahfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بانغال يوتر من ko yiwite sariyaji julde wonnoɗen en kaalino julde ɓe waɗɗoto e munen julde waɗɗaki e kefeero yo kefeero ewa julde waɗɗaki e mun hayso juuli ewa julde nde ɓayri o naatani l'islam taw ala ɓe mbi noon so noddini tan ɗum firti ko naati l'islam so kefeero noddini tan firti ko naati wonno ko haali so neɗɗo naata l'islam ko ɗum woni e noddinali he eyo ko ɗum woni ko woni e noddinali he mbi tanke tan neɗɗo noddini he so noddini tan caggal mum o maayi omo hani looteɗo omo hani juuleɗo omo hani ubbede janale julɓe gati ko ñawore l'islam wone makko eyo tawi noon kanko addanimo noddinde ko jalkidde kanko yiiɗi ko heddade keferagal makko o muuji hen tan ko jalkidde ewa ganda kan haala o jaɓantake nden hunde e cukalel ina yamire yo juul so heeɓi duuɓi jeeɗiɗi e surtout keɗɗo cukoyel he so jinna e makko so newɓemo ɓe ina kanina waɗɗi e dow mumen yo jamirmo yo juul so heeɓi duuɓi jeeɗiɗi pour haw ekkito nden hunde haw wawta ɗum noon fof foti so dewel so gorel so heeɓi duuɓi sappo noon so juulani hani ko feet ɗum woni ko sariya yamiri kono eɗen gandi hannde wona ɗum noon yimɓe mbaɗata ko noon kadi cukalel tokosel kadi ne hani jangguinede no juulirte e laaɓal julde foof kadi guel andine yo guel rento gueɗe bonɗe kala komo fota hata jinde diina makko o jangguine ɗum ɗo no dagui ɗum ɗo no harmi kona ɗe gueɗe foof anani ko cukalel hani andinede guel famɗi anda ko eyo ɗum waɗi so mawni tawa ne andi ko wone diina mum ko eyo daga cukalel no woppetake tan dudne tan boyle ala so waktu yoni awa ha joni ganduɗa wiyete ko yo julgue hen famɗi beele ma ekkito ɗiggina julde nde haade mum helli feede eyi ko ɗum ɗo woni banggal ko yowite e banggal sare l'islam ko wi hen ɗani wonno julde kadi wati ko waktu o so yoni ina harmi neɗɗo ganduɗa gacca waktu ha ɓennayi dow ma anani waktu so yoni juul on saaha nde wiyani e dani eyo julde nde ko hunde waɗɗide tawi noon neɗɗo nanɗo yeddi waɗɗugol julde o wi julde nde wona wajibu anani wona on ko kefeero wiyete eyo tawi ko on kay ko neɗɗo ganduɗo jibinaɗo l'islam ina fota andude kay julde ko wajibu ewa so wi noon tan andu ko jedduɗo Allah ko jedduɗo nelaɗo Allah so wi noon adduna mo wiide noon ko anda eyi ɗum no jangguine kay o holle o jangguine o andine ko woni hen wajibu ko yimɓe nangga gantu makko so haali nden hunde e accuɗo julde no wiiya ko kefeero sa acciri julde hayso ko gamela addama accude aɗa andi walla ko welsinade walla so yeddude foof kala hen guel acci addama sa acci julde ka kefeero ko ɓuuri sellude konngude anduɓe kay ko hono dani joni noon jedduɗo julde o ina muñane balɗe tati wiye yo tuub anani ɓittane dow makko ne kay o haalane ko woni gonga ko kala waktu jonɗo wiya koni ara juul anani so tuubi o ruccitima hen alhamdulillah so salima ruttade hen o juula o wi tan kanko juulani tan ni andu on ko kefeero sariya ne waɗi yo ware eyyi ɗum tawi ko sari l'islam dogata kay eyyi ɗum ɗo woni ko yowite ɗeɗo gueɗɗe sariyaji mum kay ko ɓuuri woni ko waɗi hen tekkude hen ko anani joni noon soɓe mbardama hono dani so wardama dani o wara ko kefeero konngol wi o lootetake o juuletake o ubbitake ganale julɗe anani julɗele jumaji ɗine ko hono noon ɗum ne ko hundeji baɗɗiɗi anani ko hono noon ko yowite banggal ngol ɗo konngol holluɓe wonde mo juulata ko kefeero o ɓe dallinori ko hadis annabijo al ahadu alladi baynana wa baynahum lsalah faman taraka faqad kafara anani kanko oɗo abdoullah ibnu shaqin haala wi sahabaɓe annabijo foof kamɓe ala fof koɓe jiyanno woppude ɗum ko keferagal sona julde ɗum woni dos e l'islam ɗe ko wiyete golle ibada ko eyyi kanko umar ibnul khattab wi la hazza fi l islami liman taraka salah gueɗal alana e l'islam he neɗɗo ala hen gueɗal l'islam he sa woppi julde kaɗo haala hay malik haali ɗum ne watta
aliyu radiallahu anhu man lam yusalli fo wa kafir seyna ali ko niwi kala mo julta ko kefere ibnu abi cheybata haali kaɗo haala e dalillaji ina keewi tan wonde kay tan ko ɗum ɓuuri jogade dole kay gaccuɗo diine l'islam kay wonde gaccuɗo julde kay ko kefere ɗum woni madhab ha joni ganduɗa ko ɓuuri ganda anduɓe heeɓe ko ɗum jaari riwaya goɗɗo noon nanga to imam ahmad to jomum ina ware e so salima julde nde e yo joni noon kono noon fa baqa ahkamul islamia va tajri aleyh joni hay so warama hankkadi ɓayri ko julɗo wonno hankkadi l'islam o dogane dow makko oɗo musa madhab kadi woni yaaruɓe noon hay so warama hankkadi firti tan ɓayri ko julɗo wonno o fintan woppiɗe almameɓe tata ɓiya abou hanifa e malik e shafii e rewniɓe caggal ɓeɗo woɓɓe gabbi koye kaɗo haala eyo wonno ɓe mbaɗi tawil hadis o wonno hadis e goɗɗe nan toon ko goɗɗina tekki kon tan firtani jomum ko kefere wonno annabijo meɗi wiɗi sibabul muslimi fusuq o qitaluhu kufre anani o wi ƴettade julɗo ko fasikagal habde julɗo ko keferagal olɗo mo keferagal ngolɗo firtani jomum yalti l'islam ha gasi ɓorima hen anani yo hadis imam malik goɗɗo kadi nan toon e nasa fo jaltinimo hadis ganda ɓe ɓartat mustamit annabijo wi 5 salawat waktuji joyi nan toon Allah farliɗe dow yimɓe anani kala gadduɗo ɗi kay ha timmi ala ko yeeɓi hen o wi ɗum kay Allah no jogui aadi banggue Allah nannanmo aljanna mo addaniɗi noon o joni noon han kadi so leydi jomum ala aadi banggue Allah inchaa azabahu wa inchaa adhalahu ljanna so Allah yiiɗi torlamo si nannamo aljanna ɓe mbi ɓayde oɗo hadis haaliri ndani tan mbi sinno ɗum ɗo kono mi ɓeyton jaari law kana kafir no sinno ko kefere tan lam yudkhilu fil machia o nannetake e haajande Allah so Allah haaji waɗa ni so haaji waɗamoni ɓe mbi ɗum noon firti tan ko wona kefere laaɓtuɗo ceer nani ɗum waɗi ashabu hada l qawle en ɓeeɗo kamɓene ɓe jaari ngolɗo konngol gaccuɗo julde o anani mbi so neɗɗo arti julde woto yimɓe loota ɗum woto juule dow mum anani kono noon banggal ko wiyete ndunu makko kureji makko no mbawi wadde nani e ɗum ɗo ɓe kaali hen tan ñawoji kewɗo ko yowite banggal nde ɗo hunde eyyi sen gummima tan to e banggal julde ɗo garten koye noddinali he al adane wal iqama noddinali e gurnali e yo ɗum ɗo anni so wiyama al adane tan banggal luga ko tintinde tan tindinde waktu joni Allah yo adanu min allahi wa rasulih ɗum ko tindinde banggal saria noon ɓe mbiya ko andinde yimɓe waktu naati e andinirte yimɓe noon waktu naati ko zicruji nan toon konnguli tan kertinanaji allahu akbar ashhadu an la ilaha illa e yo ko noon de kono gummide mbaɗe daneɗo haala ɗemgal ɗeɗo gueɗe ala ko ɗiɗo konnguɗe andinirte wonde yimɓe waktu naati eyo ko wondani wiyete ko zicre mahsus anani warade bihi sharia addi holli men konnguɗi ko haalete hen ko e joni noon al adane wal iqama ko gueɗe ɗiɗi sharia yamiri e banggal worɓe noon jamirande hen hunde waktuji joyyi ɗi foof eɓe jamira ɗeɗo gueɗe ko farillaji noon ko farida kifayat so woɓɓe mbaɗi tan saame dow woɓɓe he wonno ɗeɗo gueɗe kadi teddina banggue dine l'islam wonno koye sha'air koye neɗɗe koye maale dine l'islam yani koye jalogal l'islam peñgal ɗum noon sellata yimɓe wuuro gacca ndeɗo hunde noddinali walla gurnali ɗum sellata joni kañum ne waɗi hen ko sarɗiyeji ma julɗo wiyete yo noddin walla yo wurnu kefero kañum ala hen joguiɗo hakkille kangaɗo kañum ittama hen e mo anda hay batte kadi jomum wona gorko rewɓe jaltinama e noddinde e gurnali he anani kadi waktu o jogui ko sarɗi mum taw waktu o naati neɗɗo sellata jaaha gummoɗa ɗo joni aɗa mbiya aɗa noddina guila hedde subaka en taw ko salli fana ƴewata ala ɗum ɗo ma waktu o naatata eyyi kadi konnguɗi asan noddinali ɗi taw ɗi deggodiri kadi no wirandani e wurnirte ni kadi konnguɗi mum kadi taw ko alphase bil arabia no sare l'islam holliri ndani e noddinowo wona neɗɗo nunɗuɗo koolaɗo wonno kankon ko hunde yewtine banggal julde awa neɗɗo ganduɗa mo haalaki hettintake e noto bonnude diine o kadi wona kellifaɗo joom hakkille cukalel ni no wawi noddinde so wawi faltade eyyi kono ɓuuri hande hennede hen ko neɗɗo kellifaɗo taw kadi omo andi waktuji nde hani noddinede nde so hoore waktu yoni o noddina anani kono noon no so anda tan sa ajo torompila no jumna yimɓe kadi wona neɗɗo joom dande mum mo yalti ha yimɓe nana dande nde eyyi kanko oɗo kadi wona kadi mutadahiran min al hadath al asghar wal akbar eyyi woɓɓe jantini hen oɗo sharɗi tawne noddintande tawa alda e janaba aɗa wonde salligue kadi kanko noddinowo o taw omo dari omo hocciti funnaki kadi ina yiiɗa waɗa fiɗendu makko e nder nofuru makko he o oña hoore nde banggal so yettima hayya ala salah hayya al fala o nawiri ɗum banggue nano e banggue ñaamo foof anani e noddinali ɗi al gurnali ɗi ko ni o waɗirta ɗum dani joni noddinali ɗi ɓurata lelde seeɗa gurnali ɗi ɓurata yawde seeɗa
joni noddinali gurnali fof konguɗi kaalaɗi hen ɗi annabijo haalni men hadith abi mahdoura o wi annabijo jangguini mono noddinirtendani yo ndeka gueɗɗe fof ko tindinode annabijo woni hen o wi annabijo wimo yo wi allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar woni ganduɗa tarbiya oɗo anani ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illallah laabi ɗiɗi ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah laabi ɗiɗi hayya ala salah hayya ala salah laabi ɗiɗi hayya ala alfalah hayya ala alfalah laabi ɗiɗi allahu akbar la ilaha illa allah oɗo hadis nota abi dawuda ibnu maja wa sahhahu albani to wonno sahih sunan ibni maja numéro o to ko 1,960 e hadis anas goɗɗo nan toon annabi jamiri noddinali ɗi yo waɗɗi ko ganduɗa to yo ɗiɗɗiɗi yani ganda ko wiyete gurnali ɗi yo telɗin ɗum anani an yuta al iqama illa al iqama anani ko hondani konguɗi ganduɗa noddinali ɗi ko ɗiɗɗiɗi konguɗi ha joni gurnali ɗi lawol gotol joni noon sona kad qamati salat o watte ko laabi ɗiɗi e hadis ɓennuɗo en ɗo jaaruɗen ɗo kono sifaji ɗi sifatul adan wal iqama ko ɓuuri yiɗede hen wonno bilali kañum noddini yimɓe ne tawa noddini e ɗanngal anani annabijo kanko noddinanno ɗum ha rutte jomum ane fil adan to noddinal to ɗimmite banggal ha joni kadi konngol ko ari hen banggal ha joni e noddinago subaka mbiya assalatu hayrum min annawm anani ɗum wiyete ko taswib sa ƴeewi kaɗo haala kadi awo ha joni fof ganduɗa e banggal noddinali fajiri ɗi ko noon mbaɗata e so wiyama a tarji o e tardid anani konnguɗi ganduɗa tarji ko sa noddini doole ñumoɗa ko rewata hen ko ɗum ganduɗa woni yawruɓe goni yeeso e kadi ko ganduɗa ko yowite banggal ha joni noddinali subaka ɗi mbiya assalatu hayrum min annawm kanko bilal wi noon hadis mo nasa'i sa ƴeewi numéro 6jeetati wa sahhahu albani tan sunan nasa'i raqamu numéro 626 anani annabi sallllahu alih wa sallam yamiri men en sen keeɗima noddinali walla gurnali yen deftu hen ida sami'tum nida fa qulu mithla ma yaqulu almu'adhin ay noddinowo o so wi allahu akbar allahu akbar mbiya noon gurnowo o kadi ko noon ha so yettitu la ilaha illallah mbiya la ilaha illallah ko ɗum woni ko yamira anani sa gayni noddinde noon walla o gayni wurnude ina yamira mbiyen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim ɗum woni juulen annabijo tan ha timma so ɗum ɓenni mbiya allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقام محمودا الذي وعدته ساجي بخاري نيمور تمجاكم اسقيني anani kala biɗo ni annabi ji tefore makko yettoto jomum eyyi ɗum ɗo woni hande ko kiblunde en ko yowite banggal ɗeɗo gueɗe eɗen ñaagui Allah kala o kalɗen hen hawre e sawab yo Allah rokku men baraji mum tawi won hen puujoje trompe kadi ha joni yo Allah yaafo perguitte men timmal ko Allah wodani aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين tawi ko yewtere men hannde ko yowete banggal fiqhu famnade diine o en garino e noddinali he en kaari mbiɗal adanu lugatan ko feññinde waktu yani ko ilam ko andinde yimɓe waktu yoni tawi ko banggal sharia siyama adan ɗum ko andinde yimɓe natugol waktu julde walla ɓadima eyo ko ɗum ɗo kay noon jogui ko kalmeje jogui ko konnguɗi kaaleteɗi kertinanaɗe nden hunde eyo wona ko neɗɗo jola fof tintinira yimɓe ala sellata ƴetta hunde walla ƴetta ha joni ko wiyete gutfa aɗa wutta hen ala enen jogui ko konnguɗi kaaleteɗi ɗum woni allahu akbar on kalɗen hen hanki awa wurnago gone kono al iqama kadi luga o ɗonne aqama ɗum woni ko darnude julde to banggal saria ko andinde yimɓe joni de yimɓe darima fewde julde de yo so wurnama tan ɗum ma kadi firti ko yimɓe darima fewde julde he ɗeɗo gueɗe ɗiɗi fof noon banggal saria wiyete ko ɗe farilla fardu kifaya noon wiyata ko yimɓe wonɓe jama fo magummo noddina walla kañum en fo magummo ɓe gurna ala so noddinowo o noddi tan kamɓe wonɓe nder jama ɓe wiya koɓe deftu hen hande kamɓe foof ɓe ka noddinde wonno kala ko noddinɗo haali ko ɗum wiyete enenne jooɗiɓe ɓe yen deftu hen anani sa jooɗiɗo sa dariɗo sa nani tan noddinowo na noddina wiya ko ya refte ko haalata ko an noon a suuɗan haala maka anani ɗum woni annene a heeɓi baraji hono noddinɗo o dani gurnal ɗine ko noon anani so wi qad qamati salatu allahu akbar la ilaha illallah anni mbiya la ilaha illallah kono yimɓeje men ɗo so wiyama la ilaha illallah noddi gurno tan man mbiya seydina mouhammadou rasulullah wiide noon kay annabijo kako nelaɗo Allah no moƴƴi kono kanɗa wiide ko la ilaha illallah wonno ko noddinago ngo e wurnago ngo foof sari o ko goto
annabi ƴuwi son nani noddinago wonno noddinago ni wiyete noon ko wurnago nde ɓoyno tan serda wonno aɗan ko noddinago tan ni wodno eyo nde ɓoyno wurnago kadi ari hen walla noddinago ari wurnago ngo watta wurnago ɗum to wonte noddinago ɗum woni ko annabi bayna kulle adanayni e hakkude noddinal ɗiɗi fof julde nafilana ɗon eyo ko ni paami tan bandiraɓe ɗeɗo gueɗe noddinde wurnude fof ina waɗɗi e nder waktuji joyyi he foof waktuji joyyi ɗi foof anani ha tenke guure kay e nokkuji koɗaji anani ɓe mbi ina waɗɗe dow yimɓe aha ko ɗum ɗo woni ko sare yamare noon banggal worɓe noon e banggal worɓe ina aña kay debbo noddina e debbo ina aña noddina ina aña wurna anani haysoko seese haalira ɗeɗon gueɗe yamiraka eyyi gorko noon hayso ka goto aɗa wawi noddinde aɗa wawi wurnude sa jooɗiɗo e sa ɗanniɗo foof nani ɗum ɗo woni wiyete ko shairuddin sani tan jalogal diine l'islam ko ndeɗo hunde wiya ko jalogal diine ɗum waɗi ina hawra sari en hawri so wuuro forendi wi noddinta walla so wuuro forendi wi wurnata gardiɗo leydi ne hani habde e mabɓe koɓe gacci ko hunde bonde ɓe mbaɗi ene wa accude ganduɗa noddinali walla accude hano wurnago ɗon ɗeɗo gueɗe foof way kono sariyaji mum no ɓaɗodiri dani joni noon banggal ko yowite banggal julde est ce que julde ne sella tawa noddinaka walla wurnaka julde ne sella kono noon a waɗi ko aña a waɗi hunde hutade hunde añade hol batta noddinta hol batta wurnata yo ko hondani ɗum ɗo kadi ina yiiɗa noddinowo on mbiɗon wona neɗɗo labtuɗo dande taw dande mum yalti dow kadi wona neɗɗo koolaɗo sito fiya ko hunde golle diina ko ɗum yiiɗa hen kadi taw omo andi waktuji ne noddintede kadi yo ko hondani taw omo andi waktuji ne noddintede taw mo andi waktu ha joni ganda arwande waktu e hakkude waktude sakkere waktu foof e noddinali hollama baraji kewɗi goni hen so yimɓe pooɗodiri hen ƴewete ko ɓurɗo o anani ɓurɗo andude ɓurɗo waade ɓurɗo moƴƴude jikku ɗeɗo gueɗe foof so kawri soɓe kawri hen waɗe courage hakkude mabɓe walla yimɓe wuuro ngo ƴeewa ɓuuri hen hoolade ɓuuri hen yidde anani so ɗum ala noon nden waɗa so ɗum ɗo foof heeɓaka waɗe ko wiyete ha joni ganduɗa ko wiyete courage hakkude mabɓe e muazzinaji sa noddinogo noon sona noddina so yettima hayya ala salah hayya alal falah awa ɗum noon fof ganduɗa ɗum no wiyete hayya ala tayn anani caggal nde o haali hayya al falah hayya ala falah tawi koto noddinago subaka o wiya assalatu hayru min an nawmi laabi ɗiɗi wonno on sa yimɓe heewi koko ɗani ko ɓuuri jalade yimɓe ko ɗanotoɓe anani ɗum ɗon ina haalede e nder noddinago tan neɗɗo darata ko daka tan wiya assalatu hayru min an nawmi ala koye nder noddinago he tan waɗete kadi koye noddinago fajiri he ɗum watte anani hakkude noddinago ngoɗon e iqama ɗum woni noddinago sakkere waddete ngo iqama ngo e tawi ganduɗa ha joni iqama woni wurnago kañum ko konnguɗi ɗiɓuɗe sappo e goho ko ɓuuri yiiɗede hen anani ko hondani bandiraɓe anani al adane wal iqama ko yowite banggal sariyaji ko haalno hen ko ɗum ɗo woni ɗeɗo gueɗe anani ɗum woni hande kalaten sen ɓenni ɗon seeɗa gayno ko yowite banggal waktuji ɗi yo waktuji parlaji ɗi ko ɗi joyyi goɗɗi koye jamma goɗɗi koye ñalawma sariya noon ha joni hettani men ɗi walla ganduɗa waɗani men tahdid ko hol nden allah wi inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta e julɗele ɗe jiiɗaɗe laatima e dow gonɗinɓe allah ko waktuji dottaɗi suratul nisa e battawa temedere e tati yani ko hunde farlade ko waktuji dottaɗi sellata juulata o waktu yonani bandam julde juulete koye waktu he won allah golle wi o golle ñalawma sa golliɗo jamma o jaɓata o yiiɗa wonko wi o golle ganduɗa ha joni kadi jamma sa golli ɗum ñalawma jaɓetake ɗum noon ƴeewen ko wiyete waktu az-zuhru woɓe mbiya sallifana ɓe mbiya tisbar so nangue iwi hoore tan ko ɗon waktu o naati nani so nangue iwi hoore ida zalati shams anani ɗum woni ganduɗa ko wiyete nangue iwi hoore so nangue iwi hoore hankkadi firti ko waktu o naati ko noon waktu o yarata ɗon to ala sara naatani fof koye sallifana he gonɗa eyyi ala sarani ko ɗon nangue gue soyɗani no fewi fof koye ala sara gonɗa futuro o kam ko mutal nangue tan so nangue gue muti tan ke mboɗeri ndi mutani fof koye futuro he gonɗa eyyi julde gueeƴe icha o ɗum noon ko caggal nde mboɗeri ndi fof muti ha gasi hankkadi ɗon ha feccere jamma hayde 0 heure fof hankkadi koye icha he gonɗa anani ɗon noon ha rewɓe cikkata ala gueeƴe ɗe kay haali weeti fof tanke fajiri wona noon de so jamma ari hakkude tan andu julde gueeƴe nde gasi sa juulani nden tan andu a juulani e waktu eyyi ko ni pamirten julde subaka nene kone fajiri o seeki tan tanke nangue fuuɗani taw kam andu fajiri ne heddi so nangue ɗuuñi noon andu an kam fajiri hande o kam tawi a juulani andu on kam daɗima an on kay on certi anani ɗum noon ko hunde bonde sa acci ha nangue fuuɗi a wiya aɗa juula andu kam a juulani way kono a memani ni
e tawi ka teyɗo kay wata kono memani ni wonno waktu hay goto wawa artirde ɗum jomiraɗo jaɓani tan waktu ɓenna e dow hoore ma ko aɗa yejjito walla aɗa ɗaani gantu jaɓeteɗo kay ko ɗum noon kono wonde an aɗa jooɗi ñande fof de an a finata law ma nangue fuɗa so nangue fuɗi a juuli a juulani hay hunde ganduɗa waktu o ɓenni wonno a juulani nde wiya yo juule nde hay juulani no wiya yo juulire ni a juulani to wiya yo juuloye to andu an ka julde ma ko nakkata bis nannguɗa ko caggal jungo yo ko ni pamirten ha ɓeydoɗen andude salli fana o waktu mum ko so nangue iwe hoore e so nangue oñima tan hankkadi iwe hakkude hoore he tan andu hankkadi on hankkadi ko wiyete salli fana naati eyyi ko noon waktu o ina yaara noon hankkadi ha gotel foof beelu mum fota e mum fof woni koye konuɗa salli fana he hande beeluma fote hoore ma fof fof ko hen jeeya ina yiiɗa noon mbaɗa ar wonde waktu e julde ar wonde waktu ɓuuri yiɗede anani ɗum woni ganduɗa ko wiyete ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko hollini so nangue no wuuli no feewi ni gacca ha ɓuuɓa seeɗa ni ko ɗum ɓuuri yiɗede fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam julde ala sara nde noon honede fuɗɗo ɗon nde sallifana gasi nde tan ene tisbar gasi juulede waktu mum nde so waktu o gasi anani ko nden hankkadi sanga fof hunde ɓuuɗu mum fote mum ko nden ala sara o naati ala sara nde honde gasata mutal nangue tanke nangue ngue mutani andu koye ala sara gonɗa eyo ha darde hande ha sakkete tanke nangue ngue kadi hankkadi ngue soyɗi firti hankkadi ka iwe waktul muhtar gonɗa hankkadi gonɗa koye waktu he tan kay gasani kono ɓuuri yiɗede ko juula ar wonde waktu anani ko ɗum woni ganduɗa ko jomiraɗo wi hafisu ala salawat eɓe ndene juuɗe mon ɗe wa salatul husa tengte julde hakkundere ɓuumu lillahi qanitin daranɗe hen Allah kon ɗoftaniɓe Allah waktuji no wiya yo juule nden juule nden to wiya yo juuloye to juuloye toon no wiya yo juulire ni juulire noon sallu kama ra'aytumuni usalli ƴeew aya battowo temedɗiɗi e capantati e jeetati suratul baqara ɗum waɗi annabi sa sallam yamiri waktuji ɗi yo ndene yo nanggu waktu rewde ganduɗa no règlement wirinani woto woppu gati annabi ji man fatatu salat al asr wi kala mo julde ala sara fotori kay ɓenni o wi faka annama wutira ahluhu wa maalu way tan ko an ari e galle ma a tawi kamɓe fof ɓe mayini yo tan bone tan fatorede waktu goto ala sara yo ala sara kay haala ɗo kono noon surtout ko waktuji ɗi foof kala waktu kay so fotorimama ha ɓenni ha waktu o ɓenni hay hunde ganduɗa a heɓani waktu he annabi ji way tan kono gara e galle ma tawa fof ɓe jolima tawa fof ɓe cuumi tawa fof kamɓe fof ɓe maayi mum fatatu salatul asr ka annama wutira ahluhu wa beelama en gandu danger ko woni hen e accude waktu tan aɗa ŋaaɓi hunde ko ha ɓenna ƴewoɗo hadis ko muttafaqun alayhi Bukhari to ko 1,5 to sahih muslim to ko 626 lafdu kalden o ko lafdu muslim o noon anani way tan kono galle ma fof yane tette fof ha gasa walla a ari tan a hattima galle ma fof a waasi galle ma fof tan rewɓe ma e sukaɓe ma e jawdi ma fof a tawi hurmi so walla ko ganduɗa muti walla yoolima walla maayi fof anani annabi ko ɗo man taraka al asra faqad habida amalu riwaya goɗɗo kala gaccuɗo ala tara ɓenni andu golle gollunɗa fof firtima anani ɗo ndeke en gandi waktuji koɗi dottaɗi salatul maghrib julde futur nde so nangue muti ha mboɗiri nangue ndi fof majja ɗum ɗon fof ko hen jeeya anani so mboɗiri ndi hankkadi muti gasi woni a gueƴe ɗe naati ha feccere jamma anani futur o ko hon noon annabi la tazalu ummati bi khayr o wi leñolam ngol goɗanam serata ɓe dow moƴƴere ma lam yu akhiru ɗon toɓe neptinani al maghrib hatta tastabika nujum o toɓe neptinani futuro kay ha kodde jalta e yimɓe jooɗo futuro mumen ma kodde jiiɓodira ɗum woni ko boni hadis mo ganduɗa imam ahmad e abou daoud e hakim o sahha wala sharte muslim o wafaqahu zahabi e tawi ko julde isha nde nden fuɗɗoto ko nde mboɗeri ndi fof muti ha gasi nde ɗon hankkadi ila nisfu leyl ɗum woni ganduɗa julde gueƴe ɗe ne nisfu leyl al awsat sa ƴeewi sahih muslim hadis ono toon 173 anani hadis o no juutini haala hen waalo waktuji ɗi fof kono noon saha fof julde e hoore waktu ɗum ɓuuri yiɗede e caggal nde futuro juula nde kadi ina aña neɗɗo ɗano ɗon annabi kana yakrahu nawmu qabla al isha anani en añno ko neɗɗo to ina ɗano haade ganduɗa julde gueeƴe yonde kadi omo añno yewtere yaade gueren caggal nde yimɓe juuli gueeƴe tan wol hadis baɗa an sa juuli gueeƴe ma natoyta kono ala woɓɓema juula gueeƴe mbiya nan jaaha gueren ha yii to boni hadis mo Bukhari 1,6jeegom to muslim do 1,649 annabi wi ina añi jewte goɗɗe golle puyɗe e caggal nde yimɓe juuli gueeƴe so yimɓe juuli gueeƴe ya nattu suudu ma ndena galle ma mo ɗanaki law finatalo ko ni de woni ko wiya ko ɗiɗo waktuji woni ɗo Allah yamiri yo rokki hen par lettre no wiira ni anani neɗɗo rento nebtindeɗi
wonno jomiraɗo feeli o dukri yimɓe neftinoɓe waktu ga waktu mumen ɓe fa waylu lil musallin alladina hum an salatihim sahun woylu wadani juuloɓe holɓen julde mabɓe en belsidi salli fana o kay ma ala sara yona tan ala sara one ma futuro daara yonde tan futuro o kam ko ma gueƴe tan gueƴe ɗen ko eɗen mooli allah woɓɓe ko ma wiya tan mbaɗa ramas allah yi fakhalafa min badihim half lomtiɓe bonɓe lomtima nde allah limti annabaɓe e nelaɓe allah suratu mariama to winde ɓe ɓenni nde o lomtiɓe bonɓe lomti hokoɓe mbaɗi bone mawɓe garano foof ko ada ussalah ɓe jeebi julɗele ɗe watta julde kay hankkadi ko caggal junngo tan jeyani ɗo ñalla yirlade nder wuuro ha tan arat lappo e daɗɗude mum lelo juulani futuro juulani gueƴe zikrani siftorani o an ɓatte allah yi ɓeeɗo ko yama ko jeygol safo yalqawna gayya nam algayyu ko lebte cattuɗe ɗum noon kadi mbaɗa waktuji ɗi e waktude wiyande ɓuuri yiɗede fewde allah annabiji neɗɗo meeɗi namnade mum golle fof ɓurɗo yiɗede fewde allah wi so waktu yoni juulade en juula dow hoore waktu o eyyi no wiranani mbaɗira noon eɗen ñaagui allah kala ko kalɗen hen hawre e sawab yo allah rokku men baraji tawi wonko woni hen kadi perguittu yo allah yaafo timmal ko allah waɗani aqulu qawli hada wa astahfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain e bandiraɓe yewtere men banggal to wonno sifatu salati hen gonɗen julde hono juulirte alhay e ganna e hay ano neɗɗo juulirta sare l'islam ko wi hen e banggal juuloygol kadi ko idi foof saɗa yalta aɗa juulo yamira ko yen juulo ka ko miside cuuɗi allah ɗi allah yamiri yo mahe pour julde waɗe hen ɗi yo fi biyutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha smu ɗum woni ganduɗa wa yudkara fiha smu ɗiɗon cuuɗi fof wiya ko yen teddinɗi taw seɗen jaaha cuuɗi allah he wiya ko yen kullu needi yusanna al khuruju ilayha bi sakina hadis mo ganduɗa tirmidi annabi soɗon jaaha miside jaade jaam jaam e neare e netare anani pelemaɗe ganduɗa ɗe ɓaɗodira ha jottoɗa miside sa yettima miside he koyngal ma ñamal ido toon nadde anani ko honnoon kadi saɗa yalta kadi koyngal ma nanal ngal ido to yaltude ñamal ngal heddo toon saɗa naata ñamal ido nadde mbiya bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ghfir li dunubi waftah li abwaba rahmatika ni de annabiji wi sen gaare misida ko ɗum ɗo kalaten ndaw moƴƴere mawde mbiɗa jomiraɗo koye indemaɗen natmi ɗo anani kadi mbeɗa juula yurmede kisale o wona nelaɗo allah i allah ya yaafomi bakkatuji am wonno jaagueɗe ɓurɗe wawde yaafade bakkatuji hebbinde taɓe yaade misida kayno gummiɗaɗo yaaha misida ndaw moƴƴere ndaw baraji ndaw bakkatuji yaafe tan que ko bakkatuji ma kulla toppito yaade misida sa faye nadde misida mbiyata ko jawmi ya yaafo bakkatuji am junubaji am foof ya uddi tan damuɗo yurmede ma yo damuɗo yurmede ma sa ƴeewi o hadisu termisi to haala ka ena toon saɗa yalta noon saɗa yalta mbiya allahumma ghfir li dunubi mbiya waftah li abwaba fadlik wonno allah wi fa ida qudiyat salat fantasiru fi l ard wabtagu min fadlillah sa yalti kadi e misida haali ɗum ɗo ɓuural allah hande jiɗɗen tan ko ɓuural allah e moƴƴere allah hande mo jiiɗa fof no yiiɗi heɓde hunde nde ko allah jogui noon allah wi son gayni julde on mbaɗi ko allah wino moon on juuli on kaljiti hen jalti ƴeewi ɓuural allah ngal ay ɓuural allah ɗum woni arsukaji ɗi ko darteten hande goto fof ko yiiɗi ko allah wi ñaagoɗen allah on sa ayne jaltete miside nde ko nden allah ñaagate nden hunde a fini subaka law a hucci miside a juuli a wi yo allah yaafo bakkatuji ma yaw allah uddi tan dammuɗo yurmede saɗa yalta mbiya jeewa mbeɗa ñaaguima a uddi tan dammuɗe ha joni ɓuural ma anani o hadis kadi ganduɗa sa ƴeewi termidi haali haala nden hunde kono noon needi sa naate nder miside a natata miside aɗa ŋaƴƴina peɗeli ma aɗa foɓɓo ga aɗa fijiri ga waare ma aɗa fijiri ga feggere ma ala a yewtata jewte fiya ko aduna fof ƴeɗana ha nder aduna nanta nder misidaji jeeɓe jewte hen jewte pijirɗoji ata nder misida walla arɓe enen juuli futurna padi julgol gueɗe jeyana kaala ha joni ganduɗa eɗen mooli allah anani wiya ko ya jooɗo e miside he kolla needi kuccita funnaji so naafila mbawɗa wadde mbaɗa so janggude mbawɗa janggude mbaɗa tanke aɗa jooɗi ɗon hay sa waɗani hen hay gotel saɗa deeji aɗa neeti gonɗa koye windanede baraji gonɗa koye julde anani ko hondani joni noon sa jooɗima hono gummotoɗa so almami ganduɗa ari e so almami ari yiiɗa ko yo gummo hankkadi seɗen juula surtout kay gurnowo so wi kad qamati sala hankkadi on sa wiya ko yo gummo julde darnama sa ƴeewi ganduɗa oɗo asar abdourasiq haalimo ga ibni shihabi zuhri e musannaf abdourasaq to kadi ina jeeya kadi ko tengtina kadi on saaha sen darima ponden saffeji ɗi taw wonno ko noon l'islam holliri men ko ɗum woni ko jamiroɗen
annabi o sallllahu alayhi wa sallam so sahabaɓe darinomo mo julnaɓe o yeeƴo banggue makko ñaamo wi istawsu walla istawu yara rahimakumullah annabi wiya poti yo Allah yurmo on gonna annabi o noon wiyatno sa ƴeewi kaɗo haala e nder sahihul boukhari numéro o ko 1,723 to sahih muslim to on annabi kala nde dari wara sahabaɓe ko poti kono nam ɗo jeeya koye sunnaji peraɗe e leyɗele men he a suusa wiide ɓe istawu mate oɗo kadi koye wajiɓe he jeeya ko wahabiyankoɓe mbiyata noon a suusa wiide ɓe poti darne koyɗe mon poti ala ɓe mbi ɗum ɗo ko wahabiyankoɓe gaddi ɗum taw nane nder sahihul boukhari nani sahih muslim nane nasa'i tawi koto nasa'i to ko 1,714 to abou dawoud to 1,650 to ibnu madia to ko 1,950 to imam ahmad to hadis o ari toon annabijo kala nde dari ina julna yimɓe huccitanma wiya poti hol batte oɗo sunna woppama e guure men hay goto sa wino ko ɓuuri hewde almaɓe susa wiide ɗum sa wi noon ɓe mbima an koye bara oɗo koye wajiɓe he jeeya wiya tan gonnam ko wiyete ko fondugol sappeji gonnam wiyete ko sunna peraɗo gañaɗo mbiya ɗum ko wajiɓe mbadde gadde nden hunde tawa annabi o sallallah sallam sen ƴeewi riya abi dawouda e nasa'i hadith anas haalata wi annabi o soɓe darinoɓe ɓe juula haade makko haɓirde wiyatno ko rasu sufufakum wa qaribu baynaha wa haadu bil anaq gonnam annabijo koni pondiri sappeji mon ɗi ɓaɗodiri e sappeji ɗi kadi kono sappoli fof no woɗɗodiri walla mo jiiɗa fof no dari no woɗɗodiri e bandum gonnam ɗum woni wadde ko weeli añɓe ko ɗum woni añɓe l'islam hande ko ɗo giwri men ɓe mbi kala mo ina daro kay hande ñawdi nan toon de hay goto daro sera bandum ɓe tan leyɗele julɓe wiyeteɓe ko hooreɓe e l'islam ɗeɗo gueɗe mbaɗ toon hankkadi waɗe tadbiq paɗe par lettre anani hay goto darata ko sera bandum pour ha joni haɓade sunna annabijo o pour haɓade tindinode l'islam ɗe fof ko ni ɓe giwrata so guel ɗo paasi tan ɓe gaddan gonguel ni ɓe mbaɗat tan haɓe momta julde nde gacce julde ni e hoore mum gati mbiyata ko sa turima e leydi hunde ko man adda microbe aji kinema ne gadda kaza o kaza toon ɓe paayi anani oɗo confinement no wawi sattinede hande ni leyɗele julɓe on cuusa yaade jama walla mbiya ala jama yo noddinowo tan e almamiya anɓe ɓe ne jala less ha koyna koyɗe yo tan julɓe ɓe no wiya ko julɓe cuusa hay yaade juuloɗe kamɓe wiyoɓe ɗo confinement watte tan ko nder miside goɗannam wattake e nder karuji wattake e avion ngaji wattake e jeeriji wattake e nder galleji kono watte ko nder miside aji ha boni pour riwde haala nelaɗo ko wino rasu sufufakum wa qaribu baynaha wa haadu bil anaq hadis mo ganduɗa abi dawuda 1,650 to nasa'i to ko 1,715 to ahmad to ko ujunnaji 13,120 numéro hadis o anani ha yogoye anduɓe ni jumhurul fuqaha wi ko ene yiiɗa yogoye anduɓe mbiya ala ɗum noon ni ko hunde gati al amru fihi lil wujub mi sayi annabiyu kay hande ko yamirti koko waɗɗi gati ina aña kay walla ina haɗa ka yimɓe beñodira walla ganduɗa goɗɗodira nder ɗum ɗo anani sen ƴeewi noon kamɓe fuqahul hanabila en ɓe foof ɓe kolli gonnam kadi ko wiyete hadiseji ɗe walla sappeji ɗi kadi hedde banggue ñamoto ɓuuri yiɗede kadi anani ha joni e banggue ga wonno hadise aicha annabi wi inna allaha wa malaikatahu ay allah e malikaji makko yusalluna ala mayamini sufuf eɓe juula e banggue ha joni ñaamo banggal sappeji to sa ƴeewi abou dawouda 1,616 ibnu majata ko ujunere e joyyi anani sen jeeyi to foru e noon ɓe mbiya ala kanƴe fof ɗi moƴƴi tan yo sappowol timmu tan sappowol fuɗɗorto ko hakkude so goto ari heeda banggue ñaamo o heeda banggue noon almami o waɗe hakkude wastaɗul imam eyi ko ni sappeji ni jarata ko ni ganduɗa ɗeɗo gueɗe yarata ƴeewi nder sahihayni kadi hadise abi hurayra o wi annabi wi law yalamu nnasu ma fi nnidai wa saffi l awwal so yimɓe ganduno moƴƴere wonde noddinago noddingol ngol e ha joni hebde sappowol yeeso o wi ndega ko couraji e mbaɗanno nde gaydaw sippiro ndaw ganduɗa sippiro soɓe ganduno moƴƴere wonde hen nde hadis mo boukhari 615 to muslim to 437 to termisi to 220 to nasa'i to 1,550 to ahmad to ujunnaji 765 ɗum ɗo fof ha joni ko banggal sappeji ɗi haalaji mun en annabi o sallllahu alayhi wa sallam haali ha joni ɓuuri ha joni sappeji ɗi e sona juula kadi ɓaɗodirde ɗe annabi o sa sallam yo haaju bayna al manakibe takkodiri e balaɓe mon takkodiri e pele mon ganduɗa cuure ganduɗa cukke jolɗe hakkude mon ɗe la tadaru furujatin li cheytan anani so musidɗo bande nanguima wiɓaɗo ɗo o filtin junggo makko sa wi darɗo tan mbiya ay a yaɓɓi kam ɓeɗo misida e mabɓe sa ɓe jaɓɓa yimɓe ɓe jiiɗa ko yimɓe ɓaɗodirta ko kono dani kadi ni yiiɗa sappeji ɗi kadi ɓaddo almami o anani to noon kadi almami so darima wiya allahu akbar e ko ni tigui ganduɗa ha joni wurnirte allahu akbar o ko ni
diina wawa ganduɗa julde wawa fiɓade sona ngol ɗo konngol sa wi joni allahul jalilu ɗum jaɓetake anani sa wi allahul akbar sa waɗi hen tan ɗum ɗo maarifa o andu kadi julde nde boni ala mbiyata tan ko allahu akbar kadi a fooɗata kadi allahu akbar ala fooɗetake allahu akbar walla ɓe mbiya allahu akbar ala a o fooɗetake eyyi ko noon kadi o ɓe pooɗata ko ba allahu akbar yol mbiɗomo ba ono fooɗe tawi ko ni allahu akbar anani ganduɗa ko ni wiyete tawa aɗa darine kay ngol kaɗo ngol ɗo konngol haalde ko saɗa dari ɓayri ka kattanɗo kay to wonno farilla kay saɗa hattani tawi noon ko naafila aɗa wawi juldude jonde kay ɗum kay baasi ala hen eyyi ko honnani bandiraɓe ko yowite banggal ɗeɗo gueɗe kadi koyna juuɗe ma cuutaɗe to ina yiiɗa mbiya allahu akbar sa kabbirta nde anani ko noon mbatta on saaha anani allahu akbar yaada ha joni juuɗe ma ɗe nawaɗe haɗe pota e balabe ma anani ɗum woni ko yamira ko tawa ɗe huccitiɗe ganduɗa ha joni deɗi ina huccite funnaji eyyi ko wondani ko yowite e banggal kadi ɓamtude juuɗe mum kadi sono habbira ɗum kadi ko hunde awa ganduɗa kadi hadiseje gaari hen e hadiseje gaari hen wonde annabi o sallllahu alayhi wa sallam en ƴeewi hadis gonno malik ibnul huwayris o yarfau yadayhi ida kab o annabi o sono habbiranno suutanno juuɗe makko ɗe o ida rafa kadi so ɓamtima e ruku e kadi o suuta juuɗe ɗi anani ko holni kanko oɗa o wi annabi sono habbiranno ko noon sono ɓamto e ruku he kadi ko noon anani annabi o sallah sallam o wi ɓamtade haade potta e noppi makko he sa ƴeewi on hadisu sahih muslim temettede capanɗe jeenayyi goo to nasayi to abu dawud e ahmad foof e ɗo gandirtan ha joni nawawi haali hen ɓamtude juuɗe mum ha fota ha joni e balaɓe he o wi ha joni fota e noppi he oy fof ko haala goota gati so juuɗe ma ɗe cawnima bala tempeɗeli ma ɗi cawnoyi to noppi ma to ɗum ɗon luural ala hen tan no pamirten kono sen ƴeewi gando gotal ibnul qayyim rahimahullah o wi annabijo no hoynanno juuɗe mum ko nam nokkuji tati woɓɓe mbiya ala ko nokkuji nayyi anani o wi ganduɗa o wi on hadis kalɗo wonde annabijo no ɓamtanno juuɗe mum ɗi nokkuji o wi hakke capantati sahabiyanke haali hen ina jeeya hen sappo seednaɓe aljanna ɓe o wi luural meeɗa wonde nden hunde holɗi nokkuji tati so annabijo no habbiranno takbiratul ihram ko noon kadi somo nangga e koppi kadi omo hoynanno juuɗe makko wa inda rafi min ɗiɗo nokkuji tati luural foof ala hen nokku nayaɓo ɓe jogui hen luural ɗum woni so jooɗima jonde hakkudere nde somo ummito ɗon kadi so ummitinomo hoynanno juuɗe ɗe anani ɗum woni inde takbiratul ihram ɗum ɗo foof gueɗe ko jiiɗade ko wiyete ijmail ulama anani ko noon ha joni ɓamtude ɗe tanga nanggude koppi nde e sanga ha joni ganduɗa ɓamtade hen ɗe fa mustahabun inda jumhurul ulama hay almameɓe tato ɓe foof ko noon ɗum woni almami ganduɗa imam malik suyama noon ina jeeya hen e shafi'i ahmad foof ahlul hadith abou hanifa goto abou hanifata goto kañum wi kañum alda e nden hunde wi kanko yiyata no yiiɗede nden hunde wonno hujja makko wonno ibnu mas'ud o yino on no julno o wi on ɓamtatano juuɗe mum e oɗon nokku e nokku kalaɗo sa ƴeewi deftere no wiya nasbu raya li zaylai omo haali toon haalaka e deftere juzu gadano o suyama zaylai oɗo ko haddis mawɗo ko ɓuuri hawnade oɗo kadi ko africaine ƴeew africaine en naati jangde lawɗe yetan zaylai oɗo ko mo haddis no jogui defte mum hadiseje lolluɗe ne kay ganduɗa ganduɗo hadis no fewi sa ƴeewi gonnam oɗo hande hedde leyɗele funnague to ko hedde somali en ko nande honɗen leyɗele ko toon askitinde anani sa ƴeewi ganduɗa kawɗo nasbu rayl zaylai kaɗo haalanto noon de abou hanifa kanko ɓamtatano kay somo ummutono ganduɗa e jonde hakkudere he walla kadi e nokkuji kaalaɗe ɗi eyyi kono noon eɗen gandi kam annabijo kam hadiseji kewɗe kolli kadi nokkuji tati ɗi kay on ɓamta hen juuɗe makko ɗum woni nokkuji kadi kalɗen ɗi somo habbira e nande somo nangga e ganduɗa ha joni e koppi he somo ɓamto e koppi he e hadiseji goɗɗe no e nder sahihayni e nder boukhari e muslim foof ɗum ɗo foof jeeya koye sunnaji peraɗe e leyɗele men hadith ibnu oumar kana rasulullah sallam ida qama li salah rafa'a yadayhi o wi so ummunamo fewde julde ɓamta juuɗe makko hatta takuna haza min kebayi o ida kabbara lil ruku' so habbirani kadi nanggude e koppi kadi o ɓamta juuɗe ɗe so ɓamti kadi ida rafa'a ra'sahu min ar-ruku' rafa'ahuma kadhalik ɗum ɗo ko boukhari e muslim foof so ɓamtima e ruku' ya kadi o suuta juuɗe ɗe ha dow tawi noon ko ɓamtude juuɗe ɗe so ummima te jonde hakkudere he eɗen gandi ɗum ɗo kadi ina yiiɗa sa pour yaadu anduɓe heeɓe anduɓe sunna ko ɗum jaari wonɗo ɗum kadi ari hadiseji kewɗe nder sihah e defte mbiyeteɗe sunan ɗe ɗum ɗo kadi ari hen ɗeɗon gueɗe ɓuuri sellude riwayaji e fof ko hadis ahmad haali ɗum woni madhaba al hadis en fof ko noon jaari wonde sa ummima jonde hakkudere nde awa ɗon kadi hoyno juuɗe ma anani ko noon kadi boukhari habri hadis gueɗe kaɓara nafa an ibne oumar
ida qama min arrak'atayn rafa ko wiyete silsilatu zahab tigi Bukhari haali hadis goto keɓraɗo Naafi keɓraɗo Ibnu Umar anani o wi so on umminoma annabi so umminoma e darɗe ɗiɗi he ɗum fayetere ɓere he rafa'a dhalika Ibnu Umar ila nabiyillah o Ibnu Umar haali kana haala kadi o ɓamtika ha to yetti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɗo hadis a ƴeewimo to Bukhari to ma taw temed jeeɗiɗi capantati e jeenayyi ɗon woni numéro makko anani imamul Bukhari hoore mum yaltini oɗo hadis e kaɗo haala ɗum noon bandiraɓe hande yewtere men hande ko ɗo eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah newnan men kadi ha saaha goɗɗo ma en gar dañi ko kalɗen ko jokkuɗen e banggal ha joni julde nde hande kam jaruɗen tan koto kabbiraɗo ɗo e kabbiraɗo ɗi ɓamtude hen ko juuɗe mum e ha joni e banggal ha joni ko wiyete banggal fondugol sappeji kala ko kalɗen hen hawre e sawabu yo Allah rokku men baraji tawi wonko woni hen kadi ko hawrani yo Allah yawo perguitte men timmal ko Allah waɗen aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. bandiraɓe caggal yittude Allah e julde nelaɗo alayhi salatu wassalam yewtere men ɗo banggal fiqhu walla famnade banggal julde gonnoɗen en garino ha e habbirandu hara minirdu natirtendu julde ndu eyyi nduɗo habbirandu ina jeeya e ñawoje mayru ɗum woni ndu feññine wonande almami eyi almami eywa haala nden hunde ɓayri ko gardiɗo yimɓe haɓe nana ɓe tina wonde ganduɗa ɓe ganda so habbiri e so tutima e so tukkitima foof ɗum woni ganduɗa nadban li yutabi'u eyyi ko noon kadi ina yiiɗa kadi wiya sami allahu liman hamidahu so tukkitima haɓe nana e calminali ɗiɗo foof ganduɗa gueɗe foof o nanan o haalan dole ha yimɓeɓe nana ko noon kadi ina jeeya e sunnaji he kadi peññina jangde ma ɗum woni fatiha o e simore nde ɗum ɗon e darɗe ɗiɗi futuro he e darɗe ɗiɗi ganduɗa julde isha ɗum woni gueeƴo no woɓɓe mbiyata e darɗe subaka ɗe ɗen kadi feññinte darɗe jumaɗe e darɗe julde korka e taske e darɗe ha joni naggal nangue walla lewru ko juulete ɗon ko e yarninago e tarawiha e witir ɗeɗo gueɗe foof awwa nantinan hen ko yimɓe ina herɓe caggal ma ina fota nande hen eyyi ɗum ɗum woni banggal sariya banggal nantingol almamum wal munfaridu yusirru bi dhalika kulli keɗɗo caggal noon walla juulowo naafila mum banggue ɗeɗo gueɗe fof on wawi sudde ɗe to wonno naflin kay ha joni mbi naafila jamma noon a ƴewan tan maslaha e tawi ko yaltinde bowal ɓuuri moƴƴude ma mbaɗa tawi kadi ko sudde wonɓe gonɗa ɗo ta jande yimɓe ɗum kadi mbaɗa noon eyyi kono noon so wiyama kam kala juulo kam wiya ko yo haal eyyi yo haal eɗen gandi haala ne wawa wonde haala taw sawtol ala hen eyyi joni noon hankkadi banggal ha joni ko yowite sudgol jangde nde e feññingol mum kadi Ibnul Qayyim wonko haali hen eyyi o wi banggal hikma gonɗo hen feññinde o wi wonno feññinde ko jamma wonno ɗum woni ganduɗa to anduɓe jaari o wi wonno jamma o ɓuuri dejje ko nden kadi ganduɗa ɓerɗe jeewi ko nden kadi himmeji fof ndenti e neɗɗo woni ko wiyete ha joni himmeji hammeji ma walla ganduɗa himam ijtimaul himam wonno himmema fof no timmi on saaha kadi ko nden ɓerde ma e ɗemgal ma kadi ɓuuri wawde yaadude kala ko ina ido nande haalama ha joni ko ina naata e noppi ma yetto ganduɗa hakkille ma haala Allah ka ɗum woni ganduɗa ko wiyete yo jangde nde yo yaltine ko joni noon ɓe mbiya al israr kadi no wawi wadde hen ina wonna illa li mu'arid anani joni noon ganduɗa ko ɓuuri hewde ɗeɗo gueɗe ko wayno ganduɗa jamma o ko yo feññin ñalawmaji ɗi ko yo suuɗe wonno ñalawma woni hen ko dille woni hen ko cowo woni hen kada o kada sona gueɗe paaliɗe so gari toon noon ko wayno ñande juma jangde nde yo yaltine boowal ñande julde korka e taasi jangde nde yo yaltine boowal anani ko wayno ganduɗa julde juma e julde yarninago julde naggal nangue walla lewru ɗeɗo gueɗe foof mbi yaltingol ngol jangde nde yalta e hiiɗaɓo fof ɗum ɓuuri moƴƴude ko nden woni ko ƴewete pour risala lettere jiɗɗaɗo haalede ha yimɓeɓe nana eyyi ɗum ɗo ina jeeya hen kono sen ƴeewi Abou Hanifa kanko banggal naafilaji ɗi kanko o yarani gon yeeso de kanko o yaari tan ko banggal ɗen gueɗe kam ewa ka cuɓnaɗo tan eyyi ko wayno ganduɗa walla jooɓowo ganduɗa ko reweten o wi on foof koko suɓna tan baynal jahre wal ihfat ala sahih min al madhab anani eyyi joni noon hollama debbo noon kañum kam hoto feññin jangde mum hayso ganduɗa jananiyanke ala ɗon eyyi kono Cheikhu Taqiyuddin wonko haali hen wi aha debbo so julni rewɓe meeɓe ina nantina jangde nde so juuli kanko goto yo suud jangde makko nde o in sallat wahdaha wala tajhar wa in sallat wahdaha ina aña kadi ganduɗa feññinde anani ganduɗa ñala julɗele naafile ɗe ñalawma pour ganduɗa yaltinde jangde ma dow ina o wi ɗum ina aña fi salati nafin fi asahhil wajhayni jees ɗiɗi fof ka hollama hen kono ɓuuri sellude hen
ko honɗo ganduɗa subnade waasi yaltinde ñalawma jangde mum nde naafila mum sin ƴeewi gandu kamɓe ɓeeɗo gandu anduɓe kaali hen tan gueɗe kewɗe eyyi joni noon sen gummima ɗon sa habbiri a gayni ƴetta junngo ma ñaamo mbaɗa e dow nano oɗo masala ganduɗa ko hunde mawde e banggal mazhabuji nayyi ɗi foof kawri hen annabiyu sono juulanno junngo makko ñaamo ngo fawa e dow nano he noon Shafi'i wi noon Abou Hanifa wi noon Malik wi e deftere makko tigui omo windi hen anani waɗan ɗum ni ko damal nani kanko imam Malik waɗan ɗum ko damal e nder deftere he nani ɗum woni kanko annabi sono juulanno ƴettan junngo makko ñaamo fawa e dow nano he imam Ahmad ko noon wi ɗum woni almumeɓe nayyo ɓe fof luurani banggal dariɗo no juula sa habbiri ya ƴettu junngo ma ñaamo fawa e dow nano he e sen duttima hadiseje mabɓe ɓe dallinori ɗe ɗe keewi hayso en mbawa haaldude kanƴe fof maɗen ko joofiɗen hen eɗen gandi sahihul Bukhari haali hen sahih Muslim haali hen e hadis wayil o koto sahih Muslim do e hadis ganduɗa goɗɗo ari nder sahihul Bukhari ɓeɗo sahabaɓe mbi koɓe julde annabijo oɗo wi ko juldume annabi o sallllahu alayhi wa sallam kanko wayilu sallaytu ma annabiyi sallllahu alayhi wa sallam diwatako kay o wi kanko yii o julde annabijo an a juldani annabijo tawaka yiyanimo hawrani makko yonta ko yedduɗo moy ko fulɓe mbiyata koko yeddi ko tawaka ne sona suusde gacce fa wada yadahu l yumna ala yadihi l yusra o ƴetti junngo makko ñaama fayo jo junngo makko nana he anani ɗum ɗo waɗo hadis a ƴeewi to sahih Muslim 401 to Nasa'i to ko 1759 to Abou Dawud to ko 720 to Ibnu Maja to hadis o ko 710 to Imam Ahmad to hadis batta ujunnaje 1794 e ɗo hadis e ɗum garɗe nder ha joni ganda hadis wa'il oɗon lelorindani sen ƴeewi to Abi Dawud to sanad o ko ganduɗa on Tawus kanko kana Rasulullah sallam kanko Tawus haalat o wi annabi sono juulanno yadahu l yumna ala yadihi l yusra o wi annabi ƴetta junngo mum ñaama fawa junngo mum nane summa e suddu waynoma ala sadri o wi tammodiraɗo fawa e dow becce makko e wa fi salata omo nder julde oɗo hadis Abi Dawud ƴewte 759 ma taw toon haalaka anani ko waɗo noon kadi hadis o ganduɗa aw inna wad al yadayni ihdahuma al ukhra mutawatir e oɗo masala ni ko haalate hen joom hadiseji ɓe mbi ko hadis mutawatir so mutawatir firti ko impossible kay fenade wona hen gati ko yimɓe hewɓe kaali wawa limade ni anani Tirmidhi kañum haali o wi inde ali inde ahlul ilmi imamu Tirmidhi al amalu alayhi inde ahli l ilmi min ashabi nabi sallallah sallam wa tabi'ina wa man ba'dahum Tirmidhi wi ngal ɗo gollal nangude junngo mum ñaama fawa dow nano wi yimɓe anduɓe fof ko noon mbi ko noon ɓe mbaɗata sahaba annabi ko noon juulude e tabi'ina hennoɓe caggal mumen wonnam sen ƴeewi Ibnul Wazir no haala ko wonnam o wi ina jaaye sunnaji julde ajma'u ala annahu ya sunna wad'ul yadayni wad'ul yamina ala shimali fi salah eyi ko hondani ko wonnam riwaya oɗo o wi ina jeeya hen ko haali o ha dallinori hen hadiseji garɗe Imam Malik mo waɗɗa to anani sen ƴeewi almudu Malik wiyeteɗo Ibnu Abdil Barri o wi ko lam yati an nabiyi sallllahu alayhi wa sallam fihi khilaf ƴeewi deftere Ibnu Abdil Barri yo tamhid tan walla ƴeew siskar ɗeɗo defte ƴeewon hen koɓe kaali hen banggal almami Malik o wi luural ala hen wowa qawlul jumhur o wi ɗum woni ko anduɓe hewɓe jaari kay min assahabati wa tabi'in o wi ɗum woni konngol ko ɓuuri hewde sahabaɓe e tabi'ina en eyi anani ɗum ɗo woni imam madhab imam Ahmad kañum ko noon e Abou Dawuda foof kanko Seydina Ali radiallahu anhu qala o wi min assunna ina jeeya sunna annabijo wad'ul kaffi ala l kaffi ƴetta junngo newre ma pawa dow newre ma fi salati tahta surra anani on hadis to Abi Dawuda to 750 to Ahmad to ko 750 eyi ko hondani ɗum ɗo woni ko ari hen ko yowite nde ɗo hunde eyi ɗum ɗo woni mazhab imam Ahmad ɗum ɗo woni konnguɗi sahabiyankoɓe kamɓe anduɓe kono noon ɓe kaali nde ɗo hunde ko ɗum ɗo woni ko wiyete oɗo ko yowite oɗo masala wonde ƴettude junngo mum ñaama fawa dow ɗum nano hen ɗum woni ganduɗa ko ari ɗum woni ko tabiti eyi joni noon ɓe mbi aha kay woni almudo Malik goto kañum de haali wonde wi almami Malik ina añno wadde nden hunde ɗum nden hawni almami aña hunde tawana e deftere makko waɗan ɗum ko demal ɗum addani anduɓe woɓɓe jaɓani kana haala ni goho fof ɓe jaɓani Ibnul Qasim wi noon wonde et puis haala mum ko kañum askitingo Imam Malik almami Malik nani windi deftere mum woni hen ko ganduɗa nanggude juuɗe ɗe fawodira ɗe et puis ko noon o wiyan ɗum kamɓe anduɓe hanki ɓe foof ɓe mbiyata ko ƴettude junngo fawa dow junngo ɗum woni al wad'ul yamin ala shimal eyyo joni qabdu mo oɗo mo Ibnul Qasim haali o haali ɗum koye julde jamma ɗum waɗi joga e anduɓe Maliki en ko ɓe mbi on qabdu ni wona ganda ko wiyete fawde junngo ñaamo dow on haala gokka koɓe kaali hen
sa heeɗima hay ganda imam mawɗo e almameɓe jangguɓe hande ganda kawraɓe o yonta kanko wonko haali hen kam joom deftere adwaul bayan o eyyi kanko oɗo ganda chingiɗi kanko won famuya mo jogui hen sa ƴeewi defte makko tan ma famni ko yowite banggal wonde kay annabijo sallllahu alayhi wa sallam mazhab malik ay woni hen ganduɗa ko nanggude juuɗe mum sona ñama pawa ñama ngo e dow nano heeɗ ɗum woni sona juula eyyi ɗum woni ganduɗa leyɗele biteɗe hande ko mazhab malik ɗe fof ko noon mbaɗata eyyi sona enen de banggue ga tan ha joni won nanguitiɓe ɗeɗo gueɗe ha heddi ene mbi kañum en kay awon jiyani ganduɗa to annabijo waɗi noon eyyi ina jeeya hen ha joni sa darima aɗa juula sa qabdi juuɗe ma ko kalɗa janggude subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gayruka ɗum woni ganduɗa istiftawide duwaw udditirti nder e banggal julde ma e kala oɗo duwaw nani e oɗo duwaw sa haali ko moƴƴere mawde woni hen gonɗa koye ñagade Allah hadis oɗo walla duwaw sahih muslim 399 o mon toon to Tirmidhi to ko 342 to Nasa'i to ko 399 to Abu Dawud numéro ko 399 Ibnu Maja to ko 304 to Ahmad to hadis o ari toon ɗum ɗo fof holli banggal ha joni kamɓe oɗo duwaw annabijo ina waɗanno noon e sen duttima ha joni banggal hadise ko haalata banggal ha joni ko wiyete nanggude juuɗe fawodira ko o ɗum woni ganduɗa mazhab hanabila en ɗum woni ahmad ibn hanbal ko noon wi abou hanifa ko noon wi oya madhabul imamu shafii ko noon wi imam ganduɗa malik ko noon wi sen ƴeewi hadise ibnu khousayma ando hadise wa'il kanko ɗum o dallinori anani ɗum ɗo woni ganduɗa ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo woni ko tabiti ko nawawi haali wonde ɗiɗo hadise haali ruwatu siqat anani wi kanko ɗum woni ko tabitin ɗum woni koɓe gandi kay e defte ɗum noon bandiraɓe ɗen darna ɗo haade men yettade duwawuji kalateɗi ɗi en kaali hen duwaw ko kanɗa haalde kadi e wadde a'udhu billahi minash shaitanir rajim e wiide bisimillahi rrahmanir rahim ñawoje saɗe ko woni hen ko wiya hen e konngudi almameɓe ko mbi hen eɗen ñaagui Allah kala ko kalɗen en hawre e sawabe komin baraji tawi wonko woni hen kadi ko fewani yo Allah yawtor guitte men timmal ko Allah waɗani aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah